salmini bandiraɓe mi salmini heɗiyankoɓe Windere TV mi salmini kala ɗo ngol ɗo lefol wawi tawoyede e nder réseaux sociaux e nder dente men e nder dinguire men ɗum noon Oumar Doro ko bisimilla ma e mbagna min wima jaam ñalle eyyi mi haalanma tan baɗo guesa koba seeɗa eko Yaya waɗi andi yimɓeɓe mbiyat tan kalat tan ko ɗo mais o wotoɓe jejjiɗe min jogui 25 hectares remete tan ko maaro Yaya noon wonnono mo jogui haqqille makko ne ndema no feewi kanko wiyata tout est possible ɗo min daddanno ɗo wonno ɗo ko ladde guure ɗe pecci o waɗi imaginer noon o wi ɗo somi waɗi ɗo guesa ko bonnata adan minen fof min mbi kangaɗo ɗum wondi ko wawa wonde kono ɗo waɗirto guesa eyyi Allah waɗi o haalde jomum aɗa andi Fuutankoɓe kala ɗo memɗa ko mamam jeeyi ko nenam jeeyi o waɗi en kalis makko soodi nde o sodata nde o suunmino moni so suuɗaɗo min o sodata soɗɗo ko million ngaji 5 hectares jeenayyi oɗo banggue noon ko minen jeeyi ko guesa men o watti hen départ o min mbi ko idée fou ɗum woni o asi forage aji 4 ɗi to ene beddo ndiyam mboɗo sikki hande wuro ngo fof ne hutoroɗo ko wuro ngo fof noon mbimi wiyani ɗum ɗo kala pinɗo e wuro he ene arana ɗo hunde aranani ɗo makka ko ƴakkuɗa guitta ɗo ko baali ñaami aran ɗo somade te kadi ndungu ceeɗu dabbude ko ni way e Yaya noon guila min jibina ko mawni ko yamude kanko développement tan sohli développement tan e gone gotol aɗana ko Yaya ko ɓuuri salade daari ama sampole le kaari yowi gawal kaari waɗini ɗum kam on belta soko ndenden gonen goto mbaɗen pelle eɗen ƴeewa hunde ɗum ne jaranimo o waɗa kalis makko ɗum ne jaranimo andu hande ittude makka baɗo ni e ceeɗu e mbagde dow hande aɗa ko vision mawɗo o andini yimɓe noon tout est possible o wawno jaggude kalis makko nomin mbaɗi ni min gonnomi ko France min adimo ɗannade so haqqille mo jogui o mi ala ɗum kala ko dañi so Allah kala ko dañi wonani omo ɗo o yiɗi horindide yimɓe foof kala leydi ndi jiiɗa e kala galle mo jiiɗa avant développement ko ma neɗɗo ñaama haara hedda yeeya oɗo ɓuuri kaskas fof welde dande kono noon nde dande e welata ko ma reedu ndu waɗi hunde somi daari Balla Gaye ne Sipiré ene wonde Bomborje ɗo ɓe mbaɗata ni ɗo min darani ko deedi ɗi mboɗo andi so tawi no ɗi ƴuufani ɗi mbaɗi maaro e liɗɗe e nebam ɗi cippirtaki ndeke noon ko ɗo tubakoɓe daƴiri en tubakoɓe goto foof fuɗɗan sa nani développement ko ma ñaama kaara kedda jeeya ɗum woni développement ɗum woni indépendant ɗum waɗi noon nde nanmi Amérique bittumi économie mabɓe tawmi gafalawol ngu ko awoy ndema e gaynaka maɓe ñaami ɓe kaari ɓe keddi ɓe mbi joni noon holno mbatten ɓe mbi hol jiɗɗo ɓe mbi ene jiiɗi ngala kalis dokke ɓe mbi ene jiiɗi ene jogui kalis cooda ɓe mbi ene jiiɗi kono ngala kalis joni ñamle on ɗon oɗon ferroviaire dewɗo e awoy ndema e gaynaka o kala nde ɓe dilli ko fate kala tan nde ɓe dilli ko fate grève ko président e hoore mum ummota maison blanche on ɗon ferroviaire yaltata e télé min nene caggal mi yi ɗum gandumi woni première ressource d' abord ko leydi la terre ɗum waɗi oya galle nde huɓere ɗo dariɗo mi sood lowre wonde caggal mum nde mi sood ɗo mi sood nde wonno sa daari hakkude RIS e US e Amérique eɓe jogui keerol ngol 14 kilométre ɗo ne waɗi dungel tokosel ko dungel Amérique ɗo ne waɗi dungel tokosel ko dungel RIS deadline international keerol ngol ɓiili hakkude mabɓe kala nde jiiɗa kala nde goto e mabɓe wiine mema hen dungel gongel ngel troisiéme guerre mondial ummito tagui ɗum ko hettere leydi sa yi fulɓe gangi ko en ngala taw hettere leydi
sa yi Israila nanama ko ma forsi ha dañi hettere leydi Israila e nder Médilis Palestine Israila ko million ngaji ko be million ngaji 8 be kewani Sénégal ko 18 millions d'habitants holle mabbe ɓurɗo hewde respect si Israila ɓuuri Afrique ko 30 millions kilomètres carré ken 1 milliard 40 millions d'habitants 1 milliard 40 millions Afrique fof Amérique waɗi ko 340 millions d'habitants holen ɓurɗo hewde respect ɗum noon rokkiɓe respect o ko liggey min gonɗinmi ko liggey gonɗinmine ko adi fof d'abord ko awoydema e gaynaka ɗum tan min welatan nde wonno mi janggi histoire Amérique jami Amérique 1991 mi janggi histoire mabɓe mi faami histoire mabɓe mi faami kadi économie mabɓe taw mi gafa lawol ngu ko awoydema e gaynaka ɗum tagui onon arɓe ɓe joni on ganda mboɗo jogui baali kono noon lowre nanɗo sa uddi ɗon bafal ngal ma taw komi gaynako eyyi aɗa andi gartam ɗam ko idi min kam gartamam kam ko adi fof gartamam kam nani mi weeña wutandu makka ceeɗu kadi mbagnanajo ara ɗo itta hen ko ñaami ha haari itta kadi ñammina jawdi mum min gartamam ari c'est fini kadi min ndeɗo darande dariɗen ɗo gartamam ari kala ko dañmi ɗo hankadi ko bénéfice e kadi gartamam ɗo ko ɗo jibinami mawnumi dañjemi ɗo hettere leydi ɗo mboɗo hoɗa eɗo mboɗo rema ala so mboɗo yinno gartam kalis banque hono kalide waɗi ni mbaɗen oɗo o ko millionnaire o ko coɗɗo ɓale Dakar fof ha laaɓi goɗɗum ala hen caliɗen ko liggade caliɗen ko wadde valoriser leydi ay sa ƴeewi joni galle meɗen oɗo kala ko ñaama ɗon so wona nebam ko ɗo ummi ayi liɗɗi ɗi mbinoɗa ɗi ay projet majji nana tewgu jogoɗen hirtade go guiddum nana kala ko ñamɗen ɗo e lijim ko ɗo ummi c'est à dire ko neɗɗo caliɗen sa yi en jawi koye men ko en gonɗinani koye men aɗa andi enen remat tan ko basɗo mbiyeten kala neɗɗo remi koko waasi ndemata tan ko ñamɗa won noon ndemaji meɗen jaltinta autoji nde won noon en jogaki hen fayida ndemat andu somi wima ɗo joni saha foof so tawi mi haale e WhatsApp uji e min mboɗo ñaago Allah mi wiya gouvernement Sonko yo montin sang maaro watta ɗum ujunnaje sappo ay gère ɗo bitig o ala gère ɗo guesa ba o bon ayo rokkama forage nana ñanden mo wi million tawa koma dari bitig nanɗa dari fof koye makko koye galle kanko soodi ñanden moto jahowo kadru o soodi mo 1 million 500 mille bitig o wujjide ɗum 5 millions oɗo laamu keso ngu adde 8 millions forage rokkimo ɗo ɗum wona gartam te ɗum ɗo fof min mitinani koye kanko sugar debbo mi ɗiyam mbiyata daado eyyi no waɗi gartam aɗa andi sa mi wima sangmar 50 000 minen alhamdulillah ko tubakoɓe mbiyata ko mi mema leggal min e yaya min coodi machine ko 86 tuggude 86 ha jettiɗen ɗo min ganda sangmar ko jarata mara men tan min ñamata ɗum tagui noon maaro ummoto ko caggal leydi ko maaro jabet ko yo yimɓe ndento soko olɗo min ganda eyyi minen haydara min ganda e makko tagui ɗum noon min jaabi remde kadi sukaɓe amen jaaɓi remde wonno ko ɗum kolla minen komin remoɓe tan caggal awo ngo ko ndema eɗen kadi aɗa andi laamu ngu ne haala ene yiiɗi wallude remoɓe e awoɓe aynaɓe laamu waɗanta hay goto laamu wallitat ɓe tawma dari ay ɗo joni soɓe tawno baɗo guesa est ce que mi gadduɗo forage nani leyɗele ne joori mbi kon eyyi kadi sa yi Fouta wuuli tan koni ayi hande ɗum ɗo joni ene weeli pourtant ne wuuli joni soko won noon ne ɓuuɓi ayi ko yurmen ay colini cirka wona mbaɗen valoriser ndema ka yaya pam mboɗo wawi wiide semaine makko tan so liggima normal o wawi wurde hen hawma soko noon mboɗo wawi wiide
o ala bujjoy ko dañ fo tottat ko dañ fo ko wat mbaɗi aha ko mbimami ko noon sa are makko so tawi ka ñagotoɗo de oto arde makko sampolel gawal wari ga ne yene par ce que saɗa yiɗimo tan tawmo guesse ñande fof dawaɗan kam aɗa andi ñande fof dawat ñande fof o dawat eyyi ay min joni ko gartumi ko jaadmi guesse tan ko ƴewtoyade ɗon komi feeña tawmi ko guiƴa men ɓe ko feeña ay importance goɗɗo eɗen joguino rafi ko fate stockage ay oɗo woni maçon amen ay oya samre frowa voilà watten ko léguimaji kadi ne kala ko rema mbasa heñanade prix en ñaame to bonde en ɗum ɗon foof ko dal namdal ma tan ko holko wurtime ɗum ɗo walla tawi wallahi ne waɗi gartam ɗum woni konngol ngol ay ɗo joni o soodi ko hakke ventiloji climatiseur uji 7 ene wuttay ɗum ɗo ko soña fof ɓe juppoyta ko toon basalle ɗe eyyi kanko noon vision makko e ndema kam gasani taw